Assalamu aleykum. Haray mi hewrike on fof la Landis ko jawontre partiji mo wonɓe suivude Fodé à Image Diallo. Lan tori on moƴƴa moƴƴa on partage yewtere nde, mi andina en ɗo ka fewndi kon ka meɗen, anden ɗo programme ji ƴettaɗi disposition ko ƴetta kon par la junte militaire, haa ko naɓi kon on yii ɓe ƴetti laawol ngol, ɓe traumatise jama on, ɓe wadde kala ko ɓe faala. Hiɓe hannde noon hiɓe yahi Kankan, wo Mamadi Doumbouya hewti hannde Kankan. Ko tawata en fof meɗen eɗen anndi programme ji ɗi no fewndori noon ka leydi meɗen. Mi torike Allah yo Allah hawrindi en e saaba ko live meɗen ɗo, en fof meɗen koye huunde wootere. Donc, si feƴƴi ɗon, mi aray mi yewta en ɗo toɓɓe ɗiɗi hittuɗe moƴƴa moƴƴa ɗe duwaɗen wattande hiila ko fewndi kon ka leydi meɗen. Toɓɓere aranere nde, en yii laawol ngol nini embouteillage on à partir de hay gila Kindiya ga haa Conakry, woɓɓe nende ko Mafreya haa Conakry ko saare no bloki, embouteillage ɗo fof majji no bloki. Kono en yii kamɓe ko ɓe ari kon, ɓe ƴetti militaire ɓe ɓen, ɓe hikkini ɓe yeeso, ɓe ari ɓe wonkiti laayi ɗin fii kamɓe yo haaju maɓɓe on feƴƴu. Faalaaɓe juuloyde ka muɗum yo juuloy, mo faalaaka juuloyde ka muɗum wata juuloy. Ɗum on il s'en fout de ça. Donc kamɓe ɓe waawi ƴettude oto militaire ji ɓe yaha ɓe hikkina yeeso maɓɓe, ɓe waawa kamɓe fii yo ɓe feƴƴu. Mi torike onon partage ne la live on moƴƴa moƴƴa, andinen jama la Guinée on ko fewndi kon ka meɗen. Gooto wata sikku ɗo ko sama kala jokka ka leydi meɗen. En yii les terroristes, les criminels ɓe ɓen ɓe naati Kankan, ɓe naati Kankan no hannde kadi. Ɓe naati Kankan, ɓe faaminde ɗo hoore maɓɓe, peuple Guinée fof no wontidi hoore maɓɓe. Ɓe na ɓe worɓe ni, ɓe hoolaaki hoore. Si ɓe hoolino hoore maɓɓe no naani ɓe gerdeno, mais ɓay tun ɓe hoolaaki hoore maɓɓe. Mi torike on partage ne live meɗen o haa o hewtoya Mamadi Doumbouya, parce que mo anndi mo arde mo siiva min, mo arde mo jentolam. Hari mo hulani toola, himo hulani tijja la puissance, mais o yii goɗɗo gooto yalti hooliiɗo ɓuri ɓen non, fellutuɓe ko won ko jokkude ɓuri ɓen non. Mi torike on non partage ne la live meɗen o, e si hewti 500 000 personnes, si hewti 500 000 personnes, en waaway yewtude yewtere meɗen nden. Illa ko wona ɗum nouvelle men on, en yewti mo après yeeso. Mais mi torike on moƴƴa partage ne la live on moƴƴa moƴƴa non. Mi andina en hannde ko fewndi kon ka leydi meɗen. Eɗon anndi Fodé à Image ronkata, Fodé à Image no dari, no darti, o hulata, o ƴeñƴotako. Imo anndi, way, way, ɓay tun ɓe arde ɓe jento en ɗo, en yewtay ɗo hannde secret ji maɓɓe ko ɓe ƴettidi kon ɗo, ɗe balɗe ɗo, haa ɓe iwa Kankan, si ɓe iwi Kankan, ko honɗum ɓe arta waɗugo ka leydi meɗen ɗo. Mi torike noon yo Allah hawrindi en kadi e saaba ko jonde men ɗo, andina en ko fewndi kon ka leydi meɗen. Si feƴƴi ɗon, mi aray mi andina en ɗo huunde wootere. Mamadi Doumbouya ɓe ƴetti disposition hankin ka Palais du Peuple. Ɓe ar, pardon, palais Mohammed 5. Ɓe ari kon ɗum ɓe yewti kamɓe yewtereeji maɓɓe ɗin. Ɓe ƴetti, ɓe inni hannde kadi, ɓay tun ɓe yii ko feƴƴi kon hanki Marrakech. Ɓe ƴetti disposition ji moolanaaɗi, ɓe inni ɓe, ɓay tun hannde kadi en yii président de l'Union des forces démocratiques de Guinée, UFDG, son excellence El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, en yii Ibrahima Gouvernance, disposition ko tawata ɓe yii conférence ji waɗaaɗi ɗin Marrakech. Ɗum noon no ŋalɗini ɓe, sago maɓɓe tun haray ko maɓɓe ko usu falima ngal jigawal ngal ɓe faala tun yo ardo UFDG. Sago ma o faalaɗo waɗde o parti, jiiɓude o parti, mais so accaali ko Allah jiiɓata fii makko, so accaali ko Allah halkata fii makko. Mais ɓay tun ɓe sikki on no waawi, ko ɓiɗɗo gorko, ɓe ngannda hay e fus fii politique. Mais ɓay noon ɓe sikkude ko kamɓe woni milliardaire ɓe, ɓay ko kamɓe jogiti leydi, ɓe sikkude ɗe blindé ji ma. Alpha Condé ko ni yarayno. So Alpha Condé 2010 o yawno haa tawi tellement himo ko e nder monde entier on fof, tawi ko kanko wonno cinquième personne, ka ko troisième personne marɗo garde sécurité e monde entier. Mais ɓay yehi haa ambassade marocain jo won, ambassade Guinée wonnoɗo Maroc on toon. Ko kanko nodduno ñande goore Alpha Condé inni a ndaray ɓe faalama waɗde coup d'état. O inni jooni noon accu men naɓa béret rouge ɓe ko protéger ma ka palais. O inni adde, o annda o kanko mo organise coup d'état on. O tiiri, o naɓi ɓeya. Avion vol on yehi kippoyi la Guinée. Ɓay ɓe kippoyike toon, ɓe ari la Guinée. Ɓe honɗum ɓe waɗi? Hi? Ko kamɓe tigi ɓay ɓe naati ka palais, haa palais on heewi, si ɓe fuɗɗi fettinde pinga ka. Jooni noon mi yeetike on ɗo huunde wootere. Hi ɗo terroriste ɓe ɓen, ɓe yimmike ɗo hannde kadi yahugol Kankan. E annda ko mboyo ɓe jokki ɓe ɗo, ɓay image ji ɗi yalta. O mama ya wonɗo waɗde Kankan ɗo noon. Jama mi wattan hila moƴƴa. Immoɗe renton, ndaron, immoɗe sakkoɗen leydi. Ɓe hiɓe itti, ɓen hiɓe itti Aliou Ba e hoore ɓiɓɓe makko, e hoore ɓenngure makko, e hoore biro makko. Ɓe naɓa on, ɓe soka mo e hoore tooñe. Kamɓe ɓe ƴetta ɗe pick-up je ɗo ɓe cortège a aadinjo dictateur yo, boucher yo, waroowo haa Kankan fii juulugol julde. Si ɗum feƴƴi, ɓe itti Aliou Ba e hoore noon, mi yeetike on. Ɓe itti Foniké Mengué, ɓe itti Billo Ba, Billo Ba. Ɓengu makko yalti waɗi vidéo ka kumpital, o inni mo tori yo ɓe accita mo ɓiɗɗo maɓɓe, moodi makko, parce que situation ko ɓe fewno ɓiɓɓe ɓe no landaade fii baabe maɓɓe. Ɗum no yonaali. Ɓe iwi ɗon kadi faahi ɗum no yonaali. Ɓengu Habib Marwan Camara, nde ɓe ittata Habib Marwan Camara e hoore Maria. Tawi he Maria ko reedujo, Maria ko reedujo. Mo 3 mois, ka mo 4 mois, ka mo 5 mois. Si ɓe itti ɓengu, ɓe itti moodi makko e hoore makko. Debbo, Debbo reedujo, ɓe itta ɓengu moodi makko e hoore makko, e hoore tooñe, fii dénonciation ji, ko ɓe yewtata kon fii junte militaire on. Ɓe itti mo, ɓe naɓi mo, mi yeyti kon, ɓe ko bareeji, ɓe ko yimɓe ɓe hulata, ko yimɓe ɓe hersataani. Immoɗe e sakkoɗen leydi ni, mi torike Allah, ɓay ko Allah woni wawɗo mo ronkata on, ɓay ko kanko woni fewteteeɗe mum o, mi torike mo Allah halkondirɓe fof maɓɓe kankan ɗo si ɓe arta ɗo. Parce que onon alaa hide muusu ɓerndeeji satteendiiji ɗi ɓe woni naɓude. On alaa anndude satteendiiji e muusu ɓernde ko tawata sonnaaɓe ɓe ɓen ko won ko naɓude ka leydi meɗen. Mi torike on yo Allah hawrindi en saaba ka live meɗen ɗo, mais immoɗe daroɗen, immoɗe daroɗen, yo Allah saakutuɓe no saakitiri noon Firawna e yimɓe muɗum ɓen. Yo Allah yoolirɓe no yooliri noon Firawna e Haamaana e ɓen ko nder ndiyam. Parce que onon no sikkude ko samakala men jokki. Mi yeetike on ɗo hay yiigol lan ko live janni ni haray on tigi no mari chance. Parce que on fof moɗon hiɗon anndi Fodé Image mi hulata, mi hulata, mi ƴenƴotaako hay e gooto. Immoɗe en fof moɗon daroɗon, dartoɗon. Immoɗen daroɗon, dartoɗon. He, Lagine si hettaaki ni ni haray non. Ɗi projet ji ɓe signi ɗi aduna Allah on fof. Afrique ka haalaaka, na haala fere Europe, na haala fere Amérique. Mi yeeti kon esiraaɓe Mamadi Doumbouya ɓen. Esiraaɓe Mamadi Doumbouya ɓen ko français ɓe. Ko français ɓe woni esiraaɓe Mamadi Doumbouya ɓe. Immode e daroɗon dartoɗon. So immaaki dariɗon dartoɗon, ko billahi jawdi Lagine ndi. Mi yeeta on ɗo non, ko wona inede Simandou, Simandou. Ko goonga, way Simandou, hiɗe mari Simandou 2040. Kono noon mi yeeti ko, ɗo anndi Simandou si yehi haa fuɗɗaama golleede par an ko jelu yaltinta? Ko 300 millions de dollars. Ko 300 millions de dollars yaltinta par mois. Par mois, ka ko par an, mi yeggiti, si mi faala ko par an. Ka ko par mois, entre ɗin noon, mi yeggiti ko windi kon ka dossier, mi ndaaraali moƴƴa, mais ñande ɗo ko 300 millions de dollars yalta e ɗo, miɗa anndi par mois ma ɗum par an. Si mi faala ko par mois. Ah, si mi faala ko par mois. Si mi faala, si je me trompe pas, c'est 300 millions par mois de dollars que ce soit par mois. Simandou o 2040 ko wona haalede few. Ɓe faalaaka noon ɗum ɗo yo hawro e président jo hay e gooto sina kamɓe. Ko ɓe waɗi ɗum ɗo ko fii yo yimɓe ɓe. He, mi yeeti kon ɓe ko bandiji, ko ɓe ko yimɓe satanique ɓe, ɓe ko yimɓe buuseɓe, criminel ɓe. Immode darne leydi men ndi. Immode. Mi aray ɗo hannde noon mi yeeta on ɗo noon hannde kadi secret ji kanko Ceerno conseil président personnel Mamadi Doumbouya on. Mi aray ɗo mi yeeta on ɗo noon hannde ko honɗum ɓe immani, ɓe yehi haa ka palais ɓe, ɓe yehi haa maison centrale ɓe tawoy toon Aliou Ba fii négociation hakkunde makko. He, non, ko ma mi immo taw mi jinda taw quoi, ko mi woni ɗo. Parce que mi wawata jooɗaade. Si mi yii goɗɗo no jaggoye, goɗɗo no yewte, goɗɗo no sakke e hoore ɗum anna ɗum, e hoore toon. Ɗum ko sunnatal lan kon, ɗum ko mettintal lan kon ɓernde. Ko Allah lan non tun anndi. Immode daroɗon darde. O yii Paykun Saare hooti Lagine. Ɓen en fof yani, ɓen en fof meɗo yani. Mi yiɗa hay wowlugol innde ɓen ka live jiyan. Kono mi torike Allah. Tawi ko Allah woni wawɗo. No ñeeloyi en sakkitori non, mi torike Allah yo ɓen sakkitor non. Mi torike Allah no Firawna sakkitor non, yo Mamadi en sakkitor non. Ɓe fof maɓɓe, yo Allah halkindir ɓe fof, jonnita en leydi meɗen ndi. Parce que feno ko wonde ɗo ni, en lanni sonjaade. En lanni sonjaade laawol ngol. Ɓe inni Mamadi no golli laawi ka. Ɓe inni hiɓe golli laawi. Jooni non en yii laawi on ɗi ɓe golli. Ndaare embouteillage hakkunde Conakry Kindia. Ndaare embouteillage. Ndaare yimɓe no faala hewtogol ko muɗum juuloyol. Woɓɓe no wiide ko village, woɓɓe no jonriɗo hay nawnuɓe urgent ji ko tawata si ɓe naɓaaka ko hôpital ko maayo ɓe iwtu, ɓe nangi laawol Conakry yahugol hôpital. Ko tawata laawi ɗin fof muɗum hino bloqué. Laawi ɗin fof hino bloqué. Immoɗe ndaaro ɗum ɗo. Jamaa Lagine, wato on jooɗi ɗum ɗo. Ko camion, ko citerne je jelu rondiɗe essence gaari ɗo. Ko pick-up je, on yii hay car je rondiɗe dolle, hara no rondi passager ɓe no ara no yaade Conakry. Ɗum ne fof no baari ɗo. Waɗaaɓe opération ji ɗon anndi ko jelu woni e ɗum ɗo. Ɓe ƴiiƴam mum wattante ɗon anndi ko jelu woni e hoore ngol laawol ɗo. On fof moɗon no jooɗi ɗo inonde vive. Kala inɗo ɗo vive général Mamma, wallahi min tora to tikkere Allah yana e hoore makko. Kala inɗo, hannde kadi mi alaa hannde kadi giɗo ko, mi alaa giɗo fes hannde kadi wonɗo Lagine. Wata wonɗo Lagine gooto addana message, mi faalaaka fes. Wonɗo Lagine wata addana message few, jamais de la vie, mi faalaaka. Immode daroɗen dartoɗen. Immode, wota gooto jooɗo. On yii leydi men ndi no sattirino, leydi men ndi satti, jamaa on ɓillike, buuɗi alaa, golleeji ɗi fof no woodi, crime ji no woodi, corruption ji no woodi e nder leydi men ndi. Immode daroɗon dartoɗon, so on daraaki dartoɗon ko wallahi on niisanay ɗum. Yeeyooɓe Madina, immode ƴette jawle mon ɗen, finance on parti ji politique anndaaɗi njani ɗin. Hara na ɓe dictateur ɓe, na démocratique woni. Sonko arno ko men ɗo. Ɓay Sonko ari, o ƴettuno konngol fii ɓe forcé disparaître ɓe waɗaaɓe ɗo. Les trois là, Foniké Menguè, Billo Bah, Habib Marouane Camara, ɓe yewtuno fii ɓen non, parce que fof no anndi fii Aliou Bah on non ko ka maison centrale on, on non anndaa ko on to woni. Jooni non ko Habib Marouane Camara, e ɓeeɗa ɓen anndaa si ɓen no wuuri maa si ɓe wuura. Woɓɓe yalti ɗo woni nouvelle ji fii Foniké Menguè, woɓɓe no innde ɓe maayi ko ɓe nannga toon, woɓɓe alaa ko alaa wolde. Goɗɗo no nannga ko yahata hitaande mo goo timmi, ɓe nannga ɓen haa jooni humpitaaka fii muɗum. Immode, miijite si ko an junte militaire on. Junte militaire on, ɓe wonno hiide ɗo, Mamadi e groupe mo on, kamɓe e groupe Hamana on, mi yewta on ɗo hunde wotere. Ɓe hewti noon hannde kadi ko tawata sen immike, en darike, ɓe immoto fes. Mais si tawi en immaaki dariɗen dare, ko wallahi en nisanay ɗum, en nisanay ɗum fes. Mi torike Allah yo Allah hawrindi en saaba wonɓe siwude Fodé e image. Mais kankan ɓe yeeyi mamaya maɓɓe, ɓe annda ko wonɓe maɓɓe ɓe yaadude e muɗum ton. Ɓay noon hiɓe anndi ɓe siwude, hiɓe anndi ko honɗum ɓe woni ɗen waɗde, hiɓe anndi ɗen dénoncude, ɗen haalde secret ji maɓɓe bonɗi ɗin, ɗen haalde disposition ji maɓɓe bonɗi ɗin. Yo Allah okkindirɓe toon. Yo Allah lankindirɓe no lankindiri no Firawna e groupe mo. Mi torike Allah, ɓay ko an woni Allah wawɗo mo rokkata. Mi torike partageane la live haa o hewta ɓe dingiraay ɓe, haa o hewta ɓe Labe ɓe. Parce que ko kamɓe woni wernude ɗi dictateur ɓe, yimɓe dictateur ɓe, boucher ɓe wonɓe yaade Labe. Parce que hiɓe anndi, hiɓe anndi, hiɓe anndi ka fewndi kon, hiɓe anndi ka fewndi kon, mais ɓe wolata, fiyo natta ɓe wola, parce que ɓe jonnede ɗo 4x4 je, ɓe jonnede ɗo V8 je, hiɓe fof mo woni anndi. Ɗe 4x4 je ɓe woni yaltinde sortie di sinje ɓe woni jonde ɗo yimɓe ɓe. Ɓe inna ɗo way ko marche de la paix wona waɗe. O yi ko feƴƴi kon Belgique ɗo, ɓe arti ɗo, ɓe yalti ɗo, ɓe woli ɗo pro. He, no, miɗen moni nini, miɗen moni nini, miɗen moni nini, haa nini, miɗen huli nini, wata mi yiyano crise ñam. Parce que mi annda si jama on, si gite ɗen ko honto woni, gite jama on ko honto woni. Immoɗe daro ɗon, darto ɗon, yo. Immoɗe dar, Mamadi kala kellanɗo mo nini, kala kellanɗo ni naagiɗo makko. Ko fii ɗo ɓay mo jondude ɓe mbuuɗi. Ɗi mbuuɗi wona ɗi yaltini banque centrale on fop lanni vidude. Immoɗe kala kellanɗo nini Mamadi Doumbouya o nisay. Kala kellanɗo nini Mamadi Doumbouya o nisay. Fii ono, parce que Mamadi Doumbouya ñande o yiri peɗa, o ñande o iri peɗa. O jooɗi, wallahi o annday wa jaka na aadenjo. Fop mi yewtidayno e mawɓe, ɓe inni o hey kan. Eɗon anndi, ko honno wi'i Mamadi? Ɗon anndi o nanta, o nanayno woɓɓe no wi'a Mamadi. C'est-à-dire, mi annda hono mi yewtirta ɗum ko Pulaar fii on faamoja. Ɓe inni o Mamadi, c'est-à-dire, huunde waɗde toon, ɓe inna yalti Mamadi ka. Ɗum ko on ko yalti Mamadi, na ɗum woni yalti zéro, hein? Jooni noon, o wi'ino haray, ɓe inni ko wona haaleede fii muɗum ko yalti Mamadi. Ɗon anndi ko no firo, min mi annda. Ɓe inni min kamɓe kadi ɓe annda. Wo kono ko wona ineede yalti Mamadi, na ɗum yalti, ko ɗum woni yalti zéro, min ni, ko ɗum woni yalti zéro. Ɓe inni no gasa, woode areeɗo lanɗo inneteeɗo Mamadi. Jooni noon Mamadi ari ɗon. Fof o inni woodi e lanɗo sammeteeɗo Maba o yalta Sarire. Ko ɗum woni ko Mamadi holli en kono. Jaka ko fenooru. Jaka ko mo nunɗa. Jaka ko mo wolta goonga. Jaka ko aadenjo janfotooɗo. Jaka ko aadenjo mi haaɗo tun innugol ɗo ko fenooru. Parce que en fof meɗen en anndi. Mi yiɗa wolugol ɗo programme ji gon ton. E parce que jama on ino suti, ɓerɗe jama on maayi, ɓerɗe jama on maayi. Immoɗe darto dara ɗon. So on darake darto ko wallahi on nisanay ɗum. Immoɗe daro ɗon, darto ɗon. Junte militaire on ko ma ɓe yana. Quel qu'en soit, Mamadi va tomber. Quel qu'en soit, Mamadi va, parce que on fof meɗen e anndi. Live ji meɗen on fof hiɓe arde ɓe siiva ɓe ndaara. Parce que si mi yeetike e jama la Guinée on ɓe sikke ko paga e men jogi. Immoɗe ndaaron ka fewndi kon ka meɗen. Ɓe yimɓe Hamana e groupe muɗum on. Ɓe immo e hoore meɗen. Hetten leydi men civil jo. Enen ko faaleɗen ko ɓe organise élection ji ɗin ɓe jonnita laamu ngun civil. Na militaire fus, parce que na terroriste woni ka leydi meɗen. Ko yimɓe woni ka leydi men. Yimɓe faalaɓe gonga ñiiɓu, mais ɓe annda. No woodi patron ɓe faalaɓe ƴettude jawle mum, finance ɗi programme ji, fii no civil jo arira. Mais ɓe annda ko no financirte. Immoɗe ndaron, contacte ɗi cagnotte ji créaɗi fii muɗum. Wowle, immoɗe daro ɗon, darto ɗon, contacte frère Ilo en, ɓen en yewta en ko no fewjirta, ko ɓen jentoton. Haɗi wa on wa Tola, haɗi wa on wa Ilo, haɗi wa on wa Fodé Image, haɗi wa on wa yimɓe nunɗuɓe nanduɓe e amen. Kono ko yon hiɗon jooɗi ɗo, hiɗon ndaara ko fewndi kon. Ɓe yimɓe yaltinoɓe mbuuɗi ɗo, ko mbuuɗi mum ɓe woni ƴettude ɓe jonna on, c'est vrai. Kono immoɗe andon ɗin mbuuɗi ɗi ɓe woni funsude ɗo, ñande ɓe immi, ñande Allah immi wayliti ɗum situation. Parce que Allah tun waawi waylitude ɗum no nde wotere. Kono ko sen immike en darike, sen immike en darike, Allah walla en. Mais kala jooɗiɗo ɗo, sikki ɗo ko fewndi kon ɗo, ko sama kala, on faamaali. Haray noon mi hiwrike ɗo kadi Grand Amadou Kosa, mi yi'i mo ɗo, Grand Jo wakkiliɗo, kanko kadi en yi'i e rencontre feƴƴuɗo on Marrakech, kanko kadi o waawno déplacagol ɓe ara, kamɓe ɗimmooɓe maɓɓe yaaduɓe e mum, yimɓe wakkiliɓe. Haray noon mbiɗa tori Allah, yo Allah hawtindin en e sahaaba kadi, hawtindina en kadi ko jeyɗen kon, okka en porgal e ko fewndiɗen kon. Haray noon yo Allah reene ka an kadi ko wontirta ɗon Grand Amadou Kosa, gorko wakkiliɗo, aadenjo nunɗuɗo, wallitotoɗo kadi jama muɗum, kadi kala ko yiidi e muɗum. Haray noon kadi mi hiwrike kadi siɓɓe maɓɓe noon kadi haa e Mumini kadi Marrakech, ɓe fof maɓɓe hiɓe weltana, o yafoto ko moli ko inde makko nden ka live an ɗo, haa e Gando to kadi, parce que Gando kadi ko aadenjo wakkiliɗo, yewtere makko no yewti, ko tawata e sukaaɓe ɓe laksi kadi arno e ɗon kadi, e wakkiliɓe, dariiɓe darti kakaraaɓe, kamɓe kadi yo Allah hawrindi ɓe saaba ko ɓe wonno. Donc si feƴƴi ɗon, are noon yewten hannde kadi tigi tigi on, annde Mamadi Doumbouya ɓe ƴetti disposition. Ko honno ɓe ƴetti on disposition? Ko honno nde eɓɓoore maɓɓe? Décision ko CRIEF on wowluno kon, ko décision CNRD, ko décision Mamadi. Ɗum ka palais du peuple, ko palais de Sékou, ɗum palais Mohamed 5 iwri. Ɗe tooñe ɗe ɓe woni haalde fii mum ɗo, on faamaali on to ɗum iwri. Parce que ɓe geri négociation ngiri faamaaka, jaɓaaka. Jooni noon ko ɗum waɗi ɓe immaade ɗo, ɓe woola piiji gon to. He, non, ko ma mi immo taw mi jinda ko moni ɗo ko. Parce que mi wawata, c'est-à-dire, mi wawata jooɗaade. Si mi yii goɗɗo no jagge, goɗɗo no itte e hoore ɓiɓɓe mum, goɗɗo no itte e hoore ɓennguli mum, onon Madina udita ɗum noon. Ko onon ɓe patron ɓe, Allah heƴay hakkunde meɗen. Wallahi Allah heƴay hakkunde meɗen. Ñande ɗum pallitoy, ñande ɗum ɓe unoy wo, ɓen aroya men, mi géroroya on fof moɗon ko kaf. Ɗum mi yeetike on ɗo. Gooto kala e moɗon yo wattan yila e muɗum noon. Donc, mi aroya jooni, mi anndina en ɗo kadi noon disposition ƴetta. Ɗo mi aru tun mi furñitani en ɗo hollugol on ka fewndi ko. Mi arde noon tigi tigi, mi ƴetta ɗo konngol, mi yewtira on needi, mi yewtira on kadi fii on faamu, mi yewtira on kadi ko tawata hara mi hawja. Live meɗen o hannde, préparé. Lewru hoore jooni préparé.